Usahawan. Okey. DJ. Joko jamanu. Orang gali. Korawanu jamanu. Nanggara sire zamanu. Keleman. Korawanu jamanu. Nanggara sire zamanu. Gauru maladu. Putai hore malande. Adunai jude yake mun. Alau ala nyalande. Wodi wa ala nyamande. Alau ala nyalande. Seude woni bele. Hine maile ko dele. Usaha DJ laju. DJ say, I want to come on,
weltani mama on juuɗo on ɗiɗo ñagano on duwa mallon kam jali men ɗo no yaara yeeso wona jalli ko cosaan ko muynu ɓe mbi ko muyna e ko wujja nandani e mbi o Allah looɗi e min looɗi nandaka boysaji ɗi makki mballe kam seeɗa tawa en ɓooyi wiide mawɓe law ɓooyi wiide neɗɗo a lotta ko doodi mbiya ural ladde awa MC hande ko ñalande ma ko mami rutto e maɗa anne no bete saabu caya mbami anda ko caya ko doubleur na ko hono ɗum wiide so ɗum ala ko kalmi dal somi yimi haalat tan mi wawa noon limde hay goto mi limata hay goto kono noon mbiɗoɗa ganda noon miɗo ɓawoma ha ɓawa Allah jomirawo no woni yeeso meɗen kono minne miɗo ɓawoma e wona an min ɗo gandumi todi toon tawa mi haɗa ha ɗo tan mi weltanimama ko ari ɗo ko ko Diallo o ni cukayel bongel ngari noon onon ko mi salmini onon ko takki e ko mbaari alama tigi ko noon tigi on jaforo neɗɗo 1 minute rek on jaforo neɗɗo minute goto rek fansiji Mr Zall ni hoɗon gonɗon si oɗon beltani Mr Zall mbale kelle en mbaɗino ɗum ɗo ɗon ndungu ɗo Allah hoddirani ɗo holliri en woldema hoddiro Allah diwata ko poɗore mum sottako mi meeɗano andude Mr Zall meeɗa andude min MC oɗo Diallo ko noon ko jikke e teddungal addiɓe ɗo sotuma ɗo oni immori ha Dakar ha Belingara mo andama ko o witte ɓiɗɗo monde Diallo e monde balde sondu mbiɗa sondu hono sondu jonnu e maketi haya riwani ndi oɗon jiɗi on sonnande sondu jonnu e maketi oɗon gandi sondu si jooɗi e marché kus riwani ɗum awa komo taw ɗum ko paalami o hulano ko ukkima yolima o ɓusare nde lantana sare nde e mbi o duɗalɗe dow gawri ko hono ngar riwilde ko wowani awa wowani mimi tije e mi sajalam fuɗi jaliyakal ƴeeyo saƴama ja e mbaroɗile ja tije ko ngol yimmi kawmi waleyno ni atnantara ko mine saƴama ja e kelemon e mbaroɗile saƴama ja kelemon ya mbaroɗile wata e ya dije now kelemon barakal dije
ganda usho. Wala. Sotuma Fulbe on jarama. Yite ete dungal. Sotuma Fulbe membeltima. Kada tu. Alapa wawa pasal iwan. Hey. Sotuma Fulbe on jarama. So in the morning. Okay. I'll force it to see. Hey, DJ. Jali, jali, jali. Solo no puedo
Semoga iso ngamodi. Juman iPhone kes iPhone na iPhone ya. iPhone so ko do tam bese ni. Mana ini? Nama mo. Gen. Go ahead. Yes. Kala ni bakale. Go ahead. iPhone 17. Gen. Let's go. iPhone 17. iPhone 17. Gitu Mr. Benden satu. Pulau ini tinggi, pada ini tinggi,
Itu hasil komposi di mana angka fam sekotan. Oh cuma adi mau pernah cuma ayam. Betul apa? DJ. Bisa jadi terjadi. Untuk suri kain kopi. Jalan Islam.
waɗi kadi machallah ɗum gandi noon hirgo weeli no feewi probléme waɗani Mr Zall MC Mbalo en Sista Keccel en e yoɓa en foof ari ɗo ɓe welni hirango no feewi ɓe noti kadi keewal e peewal on jii noon amama welama ha Mr Zall kadi townama dow mi famanno hono ɗo woniri kono noon machallah Mr Zall programme o weeli no feewi e sotimanaɓe min jii teddungal min jii kadi weltare machallah wala ndak yen ko ɓe ñamanare TV o jiiɗo ɗon gandi o hay mo wiyano mo nanimo kadi yimo ɗo goni honnite MC Sotima honni wiɗa programme hannde mi weltima no beteno wona seeɗam ñamana TV on mbaɗi golle ɗe ganduɗa ko golle payodinde ngoɗo hiiro ngo jiiton ɗo ko ngo hiiro ko ɓoyi ko ngo payano ko hande Allah hoddiri nde wonno neɗɗo sa noddi sa notama ko notede ɗe ɓuuri welde mi weltima kala ko wawi ɗo arde sabu min MC sabu fansiji ɗi mi weltanimama ɗum onon ñamana TV en ɓooyi gollidde yalla nakkon yeeso TV meɗen o wona TV mon ko TV am komin naɓata ɗum international hay goto fitata hono waɗa yiɗe Mr Zall hande argol makko ɗo hande hono wiɗa ɗum hande Mr Zall hande argol makko ɗo komi fellitno mbiɗa andi wondema hiirango ngo huppoto sabu no sa laari yimɓeɓe an hiirango hande ko ngo huppingo yimɓeɓe mi horiɓe baltilde ɗum noon o dimbi Sotima Fulbe no feewi o wino dimba sarde kadi o ari o dimbi sarde kadi honno wiɗa ko dimbi sarde ko hande min mi wino ɗum mo lancata sarde kono mi wawramo hadde lancude sarde kono dimbine de komo yakkude o yakki sarde Mr Zall ko yakki minen saare te janggo wonon ñamana TV ko e ñallo par force ko ñallo ñallo ngo ganduɗa ko forcé ngo wonata ñallo min mbi MC wiyo ko ñallo
wala ndanga ko Ñamana TV o yi sotima wika sotima fulbe hiro ngo wadi no fe hiro ngo weli kadi mashallah wanda yanko Ñamana TV ha papa nyoja DJ du ha wala ndanga yanko Ñamana TV haajede won do kadi e DJ du mashallah hiro ngo weli no fe ko DJ du ko honni wida hande programme ya ko adi taw men calmini Ñamana TV kala bayat video boy daro meden salmina Ñamana TV o programme do han kusoni ala ko yombi do han Mr Zall ko haali ko mbo saati mbo latini dun bobo bi sotima fulbe ni meden kawri no horede ndanga yanko Ñamana TV e woni do DJ du hande ko ni da weltarande programme o bagay wona neddo wiya yo habbe man si habba man anda homo waktu firtoyde ndam pour matta mi dami habbe programme o jirwi no feere ko ni da hande weltare Mr Zall arde mum be sotima min wonani kam surprise because min mi damina kini sabu Mr Zall hewbe gandamo der leydi amen do e kadi yimbe be non Mr Zall ari o noddi e kewal min notima e pewal eden yimbe be taji biyeji konsero wadi sobo yobo no hanirta ni eden kala bawdo do arde mi salmini dum ko mi amida yimbe be yobe nangan Ñamana TV because ni webani hande goddo no wawi do darade larango hero live si ara wela ara wawi do wadde walla hande go hero wada jango goddo ara larango no yidiri ni eden Ñamana TV ari italien do ko heewi eden mido nyaago fansi di no be nangan Ñamana TV kala be ngurani bawdo der fuladu eden kala mi jara MC ko neddo am sabu wona hande min buddi gollide gila jamanu bawati minen gollida ha hande do yara do Allah na accidi min abo e juude enen fo non ko nyaagodo min Allah accidi na abo e juuta Allah nawra golleje de yeso ya barke Allah wala onani DJ du ko wi ko respect DJ du mi weltani magat DJ du no feewi e ndar yanko be Ñamana TV ha joni Mr Zall wi goto fof e jaman mun Mr Zall ko jaman makko woni o anda ka do fayda no feewi mais o ari yimbe noti kemo no feewi dum ko sabu sotima nabe walla ala ko sabu Mr Zall dum don ko Allah andi sabu ko homo anda dibe do ko non hiro ngo notama no feewi ngo heewi no feewi o wanda ko yanko be Ñamana TV ha